weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to ceelaw rewo e worgo wurali guelel darel barka bogge dow bogge escale tulde kono waktu yoni ha toon to ceenel waddani babaɓe yonti kabaruji men e ɗemgal pulara e kikiɗa hande o ñalawma ko dewo alerte mbiyen jeeɗiɗi lewru colte février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ina jeeya e gardini kabaruji men e nder guelɗi sénégal ka haala caggal tuma muya o hoorejo landa biyete ka Pastef Ousmane Sonko haala ka ina ɓeydo addude Sonkoru ha joni e nder guelɗi sénégal to leydi Mauritanie ma en jaade musidɗo men Diaw Souleymani Diaw Foutanke leydi Mali pamodiral dañama hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe LUNTM ɓe leydi Mali kame laamu sabbordu ndu caggal dumunnaji to banggue grève aji ɗum ɗiɓe juɓɓinanno e hitande mayde nde kedde kumpital e nder dunde afrique ma en jaade bandi men debbo Banno Mamadou Sarr Guinée Conakry ko kame fedde union africaine tawi ko batu capanɗe 34 ɓiwu joɗinogo ñalawma hanki o leydi Benin Tchad koye dande Banno Mamadou Sarr ma en jaaha toon to leydi Sine kame leydi Inde dowlaji dentuɗi Amérique bisimilla moon e kettugol joni joni piren pacciren Maître Adama Baldé ko guindiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗade reconi mondial Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal Maître Adama Baldé ina safra yimɓeɓe hakkillaji min birni yanoɓe barogal rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe resede Maître Adama Baldé ko jawranɗo an gonɗo Europe walla gonɗo Amérique ene ronki hebde kayitaji jokkodire Maître Adama Baldé joni joni keeɓa kayitaji ma ha no hannirta ni Maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ni jiida cirol omo safra worɓe ustaraɓe goragu worɓe fiɗaɓe haɓɓaɓe e worɓe ɓe arsigaji men kali kala Maître Adama Baldé ene safra kadi rewɓe ronkuɓe joɗade e cuuɗi mumen e ka to cité dalal jaam kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 aɗa wawi kadi wadde 77 351 77 23 so tawi ko numéro uji makko bureau ji noon cabinet ji makko mbatta ko 33 837 18 81 Maître Adama Baldé mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie caggal calminali ko jettor e ñaganade on Allah jaame cellal kisal min jetti on tumode cuɓiɗon e yaw moon weltare TV gam kumpital kabaruji e ɗemgal pular to karallagal to ko Seydou Abouba yeeso alirde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia kabaruji ɗi puɗorɗen e nder gendi Sénégal kalene haala hoorejo landa Pastef woni Ousmane Sonko kanko de o suka debbo tawi ko Sar ko kam tan tumimo woni portimo plainte caggal nde wi o waɗi ɗum ko wiyete viol kono kadi o holliri so tawi ɓe jotodirani ko barowo ɗum ɗo de o saaha joni woni coccorgal e nder gendi Sénégal guila noon to banggue médiaji ɗi hani e beddaji ɗi nde wonno kay so neɗɗo yontama won welaɓe wonɓe beelaka ka nden ɗon jayde witende média kam ne wawi yaade ɗo nokku ɗo on ɗon suka debbo gollotoɗo ɓe jindiri e on hoorejo nokku o ɓe namdi ɗum so tawi Ousmane Sonko ina ara e o nokku o holliri ko yeyi Ousmane Sonko kay ina heewi arde ɗo kono ɓuuri wawde arde ɗo ko tumuji nde o yano jilluji o arti kono kanko on ɗon gardiɗo nokku o holliri tan
o yi e Ousmane Sonko kay ko fayidagal e kellifuya ko ɗum woni o sikkani so tawi ma Sonko waɗɗa ɗeɗo gueɗe koye nder ndin ɗon mbaydi o yerima ɓen toppitiɓe ñawore nde mbawata kay rewnude ɗen ɗon golle e lawol tawi kadi koye nunɗal beele gongo ina wawa kay feñje no hannirta niyete kono kadi o holliri tan omo teskori on ɗon suka debbo gollonowo mo wonde ɗum kay jikku sar e kala saaha so wonde ɗum neɗɗo kay kalowo ko wodani saabu penale on ɗon suka debbo woni no sababu hawriwi ɗum e on ɗum ɗon gollordu kono caggal muɗum o attiri ɗum e ɗen ɗon golle on ɗon biyeteɗo Ahmed Khalifa Niass kam woni hoorejo nde jayde wiyetende Walfadjri kamne kay addi hen yiyande mum o holliri tan ko hol foof no neɗɗo kellifaɗo gorko mawɗo joguiɗo cuddiɗo yahata e ɗiɗo nokkuji sukaɓe rewɓe tokosɓe ina ɓoosa ɗum ɗon kay diine men l'islam tedduɗo ko kam adi harminde ɗum ɗon o saaha joni ka haalan nana tan ɓeydo layde e nder gendi Sénégal kono kadi so tawi ko wonduɓe to banggue makko to ɓen ɗon ina tuumi tan ko ɓe banggue laamu ko kam kay woni less kaɗo haala ko wawi hen wonde foof gendarme ɓe toppitiɓe fanno mbaɗimo convoqué kanko on ɗon hoorejo landa Pastef omo wawi kay darade yeeso mabɓe ɗum ɗon ko ñaldal tinari janggo nde beele tan wawde laɓɓitinde kan ɗon haala ko wawi hen wonde foof moftanen ɓooyi ko woni yeeso daɗani guite kono kadi ɓen ɗon toppitiɓe ko fati tawi ko safroɓe toppitiɓe fanno ɓen kolliri on ɗon suka debbo de o jotodirama to banggue terde ko wawi hen wonde foof ma en mbaw kay famde hol hen to gongo woni ko fayarde sawri e welede gueno kalen ko fati jangde e nder gendi Sénégal tawi ko ɓen jangoɓe de to banggue université ji ɗi woni ɗen ɗon duuɗi jaabi hatirde joni kay kulhuli ko kamen joga caggal cargol dafu Covid-19 ngal ɗon duuɗal biyetegal gardion berger tawate ko toon to Saint-Louis caggal nde hewɓe mabɓe garano rafi Covid-19 ɗum ɗon yettinoma to université Cheikh Anta Diop tawate koye ndar Dakar wuuro lamorgo ngo joni o kadi on ɗon université biyeteɗo Assane Seck tawate ko toon to Ziguinchor fodde nayo e ɓen ɗon jangoɓe ko kamen kay testa tawa ina gondi e rafi coronavirus joni o de ndafu ngu ina ɓeydo layde e nder gendi Sénégal oɗo de kam wonno ni ko gaynako e wonde kadi demowo mani joom fuur kono caggal muɗum de nannimo e gollal gongal so wonde wadde kay trafic ko huɗoɗani o wiyete ko savre ndien o yarate tan koye duuɓi 33 caggal noon nden laamu tawi ko douane gendi Sénégal hollirno kay jagguirimo fodde 750 grammes e ko huɗoɗani o wiyete ko savre ndien ɗum ɗon woni sababu haw wawi darade yeeso ñawoɓe ɓe leydi Sénégal o tañanama noon fodde hitande nde o leloto e kaso kalen ko fati e rafi Covid-19 coronavirus mbiyen tawi koye ñalde aletari hande nde e nder gendi Sénégal hono no holliri jagorɗo cellal gendi ndi ko ujunnaji 250 woni testonoɓe holkisaɓe so tawi gondani e rafi coronavirus e ñalamanɗo hay so tawi ina heewi yitaɓe kono kam ina usti seeɗa e fawade e ñalɗi ɓennuɗi ɗi saabu e ñalamanɗo ko 251 ko ɓen goni yitaɓe ina gondi e rafi coronavirus ɗum ɗo de so qimama banggue towiki nder leydi Sénégal joni o temedere nde ƴettuɗa kala 11 piccal 79 ina gondi e rafi coronavirus tawa noon kamɓe ɓeɗo 251 yitaɓe ñalde hande ɓe hen 60 keeɓi rafi o koto banggue jotodiral woni jokkodirɓe wondunoɓe rafi coronavirus 191 ɓen keeɓi rafi o koto banggue communautaire yimɓe kayraɓaɓe tawi hay goto anda holla dabɗo ɗumen oɗo saaha joni gendi Sénégal 250 ɓen ɗon kefti cellal mumen no hannirta niyete kono kadi yimɓe 57 ina tampi ko ma ballite to banggue foofango yimɓe jeeɗiɗo kamen mbasi pitade mumen e nder ɗi waktuji nogas
e nayi jawtuɗi coronavirus e nder guindi Sénégal doggol ngol ko 27,7 gonduɗo e rafi coronavirus 27,5 ko hefti cellal mumen 6,7 ko yalti aduna tawi sababu ko rafi covid-19 ujunaje 4,5 e 18 ɓen ɗon ina tawe cuuɗi cafrore ɗiɗi guindi Sénégal. waktuji 17 payi hojomaji 10 toon to jingue jeeri guindi Ndiaye Saydou Amadou Guelongal Fouta kabaruji men to guindi Mauritanie jabbotoɗen ko musidɗo men Diaw Souleymane Diaw Foutanke. assalamu aleykum. Waaleykum salam Seydi Dia, en calmini bandiraɓe hettiyankoɓe weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma kabaruji men leydi Mauritanie no mbiruɗa ni kalen e batu fedde mairuji wuuro Nouakchott e directeur général mo Sonelec ɓe jooɗodima asid hanki o to leegal tayret mbiyen premier fayida jonde mabɓe noon ko gam yewtude ko yewti e caɗele courant coopéraji kewɗi ina teska e ɗiɗo dummunaji kala ɓe mbaddi peeje gam safrude ɗum no hannirta ni saabu eko holliti ha joni ndeɗon fedde mairuji kamɓe ɓe kolliti ɓesguji wuuro Nouakchott ina goyto e saaha fof coopéraji courant ɗi ina keewi e ɗiɗo dummunaji. Mouhamed Wula Cheikh Eli on ko maire légal premier kanko kadi woni hoorejo fedde mairuji wuuro Nouakchott o holliti tan maɓe darode e wallodirde e directeur général mo Sonelec beele ha gueɗe ɗe kala mbawa reftude lawol e wiide makko kadi courant ina anda tan wona sara e gurnam bani adama ina sohla e kala saaha ko noon tigui ina sohla e kala waktu wini ko maire mo légal premier kanko kadi woni kanko woni hoorejo fedde e mairuji wuuro Nouakchott hono Mouhamed Cheikh Wula Eli roguere hesere yalti taw ko almuɓe ɓen almum noon mbiyen ko élevage capanɗe 4 innama ade jalti heble mumen mbaɗanno ɗum noon koto wiliyama trarza kamɓe foof noon ɓe jaari koɗo banggue karallagal mbiyen technique ene teska noon fodde lebbi ɗiɗi ɓe mbaɗi heble taw noon ko heble himmugu no feewi ene jeeya e mabɓe électricité woni yaaru banggue courant kono kadi e waɗoɓe pole mbiye woni yaaru to banggue tiwoji walla mbiyen robinaji e gueɗe e baaɗe noon. en jahade kabaruji men leydi Mauritanie ha joni to wuuro Nouadhibou jagorgal kalfinangal golle e cukagu e coftal ɓalli e wondude jagorgal kalfinangal kotki ɓe jeehi hande o to wuuro Nouadhibou gam hawritoyde toon e udditugol stade on stade noon teskama hande o ko stade ɓurɗo mawnude nder stade uji Mauritanie ɗum noon ko ñalawma hande uddite toon to wuuro Nouadhibou ɗum noon ko noon daɓɓitintene oɗon kabaru ɗalden tan goomu coftal ɓalli weltare ɓe fulɓe andu ma arti e oɗon kabaru no yajirta ni. en jahat to Fouta e Kumbaru taw koye nder département mo Mbagni walla ni ha joni e nder commune mo Mbagni wuuro wiyetengo Ferel ñalawma hanki ɓe jaɓɓima sete timmuɗo on sete noon ardi ɗum ko député hono Coumba Dada Kane cokko hoorejo mouvement mo ira ɓe jetti toon ko sanga waktuji 14 e ñalawma mbiyen sanga tisbar e on sete noon ene tawi hen biyeteɗo Balla Touré on ko kolaɗo kuuɓal mouvement ira Ousmane Lo on ko goto e cadre uji Bou Ould Saleh ko on ko tergal tabitingal e mouvement mo ira biyeteɗo Chérif Ba militant ira guurɗo to dowlaji dentuɗo Amérique mujiba garangal mabɓe toon noon ko yewtidde ɗiɗon ɓesguji ɓe ganduɗa leyɗele mumen hande o ina jogori heɓtede juuɗe mumen dow amde e belade saabu noon e oɗo saaha foof ina teska ko won aroɓe toon mbiya ko gaari ko ƴewde leyɗele mumen ɗum noon ene teska woni saahaji kadi ni eɓe gara kamɓe ɓeɗon ɓe garde yimɓe laamu hollit tan wonde ko laamu neli ɓe toon kanko Coumba Dada e wondi mabɓe noon caggal nde ɓe pofti seeɗa to galle notable biyeteɗo Moussa Sabri ɓe pofti seeɗa haaɓe jaari ɗon dihal ko on saaha noon ɓe mbawi yaade yilloyade oɗon nokku woni ɗen guese ɗum noon ɓe tawi toon joomen guese en ɓe mbawi namdodirde mumen yewtide mumen caɗele ɗe holno cifori kanko député o Coumba Dada Kane o waɗi erango fewde hoorejo leydi Mauritanie hono Mouhamed Ould Cheikh Lollir Rogas wani nde ɗum dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe goppira joomen leyɗele e mumen ko miskineɓe guuri ko miskineɓe ɗamini koye Allah guuri tan koye jallon mumen ene noon mbiyeten so tawi woni a wallitani miskine kam ɗaldu ɗum e kala muɗum kalen e policier piinoɗo étudiant goto hello ɗo université ɗo wiyete institut supérieur de la comptabilité et la gestion des entreprises oɗon policier noon kanko ñalawma hande o hollitama o fawama junggo surtimo noon ko caggal nde waddanno e oɗon étudiant haw wawi fiɗɗum hello won darnoɗo ine filma on filma noon caggal nde yalti nde sarima ɓesmuji kewɗi jiiɗum kañum kadi kolliti mette mumen no hannirta ni e on saaha noon ɗum haala ka reeɓi ha yetti direction de la sûreté nationale halfinaɓe ko yewti e banggue policier ji ɓen noon mbawi wadde enquête ha mbawi junggo e oɗon policier ñalawma hande ko jaggaɗo kono noon ñawore makko suwa taw o yande kalen ha joni e kabaruji men e nder leydi Mauritanie ñalawma aljuma hiccanki o
to legal biyetengal buhdida suka gorko gor tawa ina maayi e takko godron ɗum noon ko sanga waktuji 12 e ñalawma mbiyeni midi caggal noon de sappo pompier e police ji ngari ƴeewi ɓandu makko o tawi hen gudde kewɗe taw noon o wiwa ko pakaji baɗɗo ɗum o noon ko natɗo e soyde ha joni suwa taw nanguede hay fiyoɓe ceede ala hen foof biɗo ko ɗo o tawete walla ni ko ɗo o tawete police ina jokki jila mum ha joni gam wawde fawde makko junggo kanko oɗo joɓiɗo fittande suko oɗo gorko ɗon noon goski oɗon suko gorko ƴetta nawa to hôpital mawɗo mo wuuro Nouakchott woni hôpital national kalen ha joni e nder leydi Mauritanie rafi coronavirus acide hanki jeegom lewru gonɗen ɗo tawa ina wonde e rafi coronavirus ko 15 innama aade tawa ina gondi e oɗon rafi coronavirus hefti cellal ɓalli mumen ñalawma hanki o e nder leydi Mauritanie ko 3 innama aade ko heftuɓe cellal ɓalli mumen hay goto sankaki ñalawma hanki e nder wuuro Nouakchott walla ni e nder leydi Mauritanie taw woni sababu ko rafi coronavirus total o noon mbiyen tan fof ina hawri gila rafi o naati leydi Mauritanie faade ñalawmande winditi ko 16,790 tawaɓe ina gonde rafi coronavirus ko selli hen ko 15,985 innamade ko heftuɓe cellal ɓalli mumen rafi coronavirus e nder leydi Mauritanie yoɓima 425 innama aade ha joni ko nder leydi Mauritanie kalen e sardi yanke biyeteɗo Ousmane bire Cham Ousmane o jeeya ko e landa ACDMR ardi on landa ko Ibrahima Moukhtar Sarr kanko Cham Ousmane o holiti mawɗo jagorɗo o hono Wul Bilali o wi ɗum laamu ngu noon kala ko hunde no ma waɗan ɓesguji ha joni ala hen ko fuɗɗa sako noon ko joofi e wiide makko tan ha joni kanko Cham Ousmane laamu ngu kadi haydara fuɗɗa haydara waɗani saabu ngu huninoma mangu darano laaɓal wuuro Nouakchott kono ala hen foof ko gasi ngu widirtimi kadi wiide to wuuro no dibo hande ko caɗele guura toon caɗele ndiyam balɗe ɗeɓe dañi ndiyam foof maɓe jooɗo kadi ɗeɗon balɗe ɓe dañani ndiyam toon to wuuro Nouadhibou o ruttima kadi ha joni e wiide kanko Cham Ousmane jofnir ko namdal e fewde mawɗo jagorɗo leydi Mauritanie hono Wul Bilal o wi ɗum noon holko saabi hoorejo leydi ndi woni Mouhamed Wul Cheikh lollirɗo Gazwani jooɗodima eɓe ganduɗa ardiɓe landaji lulde e nder leydi Mauritanie kono ha heddi gardiɗo lande mabɓe hono Ibrahima Moukhtar Sarr Amadou Dia gasnirten konngol men ñalawma hande ko wiide so tawi neɗɗo yiiɗa rendude ma lahal so tawi woni omo maaya heege sa noddima o wiyata tan ko haari foof tan ko añje rendude ma lahal gasi halaɓe bandiraɓe musidɓe tedde huɗum wonno ko ndoɓinɗen kaburji leydi Mauritanie musidɗo moon Foutangue Diaw gam weltare ɓiɓe fulɓe andude ma Nouakchott. Diaw Foutangue Diaw golle maɗa jooɗi peewi sen gummima toon to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali caggal greffe tikkere hofngo juuɗe fodde 72 heures balɗe tati mbiyen ɗum wanno ko ñande 17 ha ñande 20 lewru novembre hitandu ujunnaje 220 ko nonne kadi greffe goɗɗo battuɗo on dumino ko balɗe 5 ñande 14 ha 17 lewru décembre hitandu ujunnaje 220 guila nden de laamu ngu wonno koye kaldigal gam haaldude ɓe nde fedde wietende LUNTM joni o kay pamodiral dañama hakkude mabɓe tawi ɗum ɗon waɗi koye ñande hanki nde ɗon noon ɓe kolliri tan yoga kay caggal nde ngundon laamu sabbordu wawi jabde yoga e toɓɓe ɗeɓe pawi guila noon to banggue moƴƴinde gonka mabɓe ka hani to banggue rewnude gueɗe ɗe kala e nder lawol peewal ɓeydude ɗum ɗon ɗin duuɓi tawi ko ɓen yimɓe yahoɓe retraite hani e ko wiyete indemnité ɗum ɗon kala e oɗo saaha joni ɗum ɗon laamu sabbordu caggal nde jami ɗum tan ma mbiyen jaam arti e ɗum e on ɗon fannu ha joni de nder gendi Mali ñande foof ka nanɗo jangu ma taw woodi kadi baraɗo ɗum ɗon de ko caggal ŋakkere nden ka teskade e nder gendi ndi guila tan hitandu ujunnaje 2012 faade joni o ɗon noon ɓe kolliri koye ñalde asetta hanki ina hawra jeegom lewru février hitandu ujunnaje 2021 ko oto kadi yebbi fettore ɗum ɗon waɗi koto wiyete ber e nder diwan Tombouctou tawi kadi to waɗi ɗo woɗɗani ka ɓen ɗon wiyeteɓe MINUSMA tawateɓe ɗon to wiyete ber ko yimɓe 10 goni gañiɓe hen joyo tampi ko ɗum woni sababu ɓe mbaɗa e hélicoptère ɓe nawa toon to wiyete Tombouctou woɓɓe heddiɓe joyɓe nawa toon to safrirdu tawatendu ɗon ɗo wiyete ber ha joni keddoɗen e nder gendi Mali ɗum ɗon de ko fate ŋakkere nden ka woni sababu nde fedde wiyetende MINUSMA yaltini doggol e nder janguji baɗɗi hitande ujunnaje 2020 taw ko tugguli tan ñande 1 lewru juillet e faade ñande 30 lewru septembre 2020 janguji kewɗi mbawi waɗede e nder ɗi diwanuji tawi ɗin ɗon janguji de
eɗi lundi wonande jojjande ade woni ɗi memi no feewi to banggue ɗum ɗon ko wiyete droit de l'homme waɗi koto wiyete gawo kidal meneka mofti Tumbuktu Bamako kan woni lamorgo ngo kay kulikoro Ségou e to wiyete Siga Sow ɗum ɗon noon e nder dogol ngo ɓe jaltinigol kamɓe nde fedde wiyetende MINUSMA ɓe kolliri tan ɗi janguji woni sababu mum ko nde fedde wiyetende Al-Qaïda e wonɗo Maghreb Al-Qaïda o Maghreb islamique e fedde wiyetende Ansar Din Katiba Masina Jamatul Nasrat al-Islam wal Muslim e fedde wiyetende État islamique dans le Grand Sahara e wondude Mourabitoun e pelle goɗɗe tawi ni ɗe gandaka baɗoɗe janguji kala saaha ko noon e keddi to banggue ɗum ɗon ko wiyete fekkuru politique waɗi to wayno Meneka waɗi to Kay to mofti to Sikaso ɗum ko caggal nde yoga kuddetaji mbaɗi e nder genni ndi caggal nde waɗi folo laamu Ibrahima Boubacar Keita ko e nder ndi ɗon mbaadi tan ɓe kolliri de e nder 193 jangu baɗɗi ɗi tawi eɗi memi wonande droit de l'homme hen 170 jangu baɗɗo taw hen 13 ko sukaɓe 7 ɓen ɗon kadi ko rewɓe ɗum ɗon niguime ha 23 piccal 7 e nder 100 so yerodirama noon e 2 lewru avril ha faade ñande 30 lewru juin hitandu ujunnaje 220 ustima seeɗa saabu nden fodde 632 jangu wawi wadde tawi ko janguji mimoji to banggue jojjandade ɓe kolliri kadi e nder ɗi janguji baɗɗi ɗi nde fedde wiyetende Sahel woni G5 Sahel tawrinde ɗum ko ɗen leyɗe Sahel fedde darine gam haɓade wadda boniyankagal kamɓene kayne ɓe goni sababu fodde janguji jeeɗiɗi baɗɗi ha memi banggue jojjandade e nder gendi Mali caggal gendi Mali kedde kumpital e nder dunde Afrique to Guinée Conakry kame batu pattowu 34 ɓiwu tawa ko Union africaine e wondude toon to leydi Benin Tchad jaadaten koye banimen debbo Bano Mamadou Sarr roɓindo kabaruji kedde dunde Afrique yoga e dowlaji Guinée Conakry dewo alerte hande to galle dumbirɓe moɓe inniri maison centrale frontier ko goto e nangganoɓe toon e cuuɗi ɗin cuuɗi dumbirɗe ko kañum wasi fittadu mum taw ko bartiɗo ɓe kolliti o wartori ko darap mo suddano walla mo o lelotno ko wawi hen wonde foof ɓe kolliti ko darap o wartori fedde Union Afrique sommet mabɓe ordinaire lawol 54 ɓiwol hoore bureau aset hanki tawi nden jonde wawi wadde ko e mbadi visio conférence woni tan e ɓoggi karale kese Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo hoorejo dowla république démocratique Congo kañum suɓa yo ardo nden fedde Union Afrique ko taw ko e mandat hitande wotere lomtade hono hoorejo dowla Afrique du Sud woni Cyril Ramaphosa ha hande e nden jonde ko fati e fedde Union Afrique Moussa Faki Hamad ko ɓiɗɗo dowla caddanajo wawino kadi wonde gardiɗo jagorɗe toon to dowla Tchad gardinoɗo commission nden fedde Union africain o artirama e ngun gardingu aseta hanki taw ko e nder nden jonde Union africain sommet ordinaire lawol 34 ɓiwol e nder mandat tawi ko duuɓi 4 Benin Ganiyu Soglo ko goto e lundo to dowla Benin jogorɗo jeeyede ƴamoɓe lefol laamu sungoji hooreɓe leydi jogorɗo yuɓɓinede toon to dowla Benin e lewru setto hitande ujunaje 2021 mawde aljuma hecci hanki kanko Ganiyu Soglo ɗo wonno e werla makko omo wonde chauffeur makko dognannoɗo werla o ko ɗon kay o heeɓi bal ɗon o heeɓi fellede bal ɗo saaha omo tawe e nder cuuɗi cefridi ɗi dowla Benin kanko Ganiyu Soglo dadiɓe ɓe dowla Benin puɗɗima losgoji men oɗo saaha so fuɗɗorade kay e on dognannoɗo tawi ko werla Ganiyu Soglo lundo mo dowla lundo mo toon to jeyaɗo e lundo toon to dowla Benin gasneten robinde kabaruji kedde dunde Afrique tawi ko e yoge dowlaji dowla Tchad ɓesgu dowla Tchad puɗɗima seppude aset hanki nde naati e nokku men wonde kay Idrissa Déby gardiɗo dowla Tchad wonde koko ƴamtata lefol laamu e ɗinno sungoji jogorɗo yumine toon to dowla Tchad
tawi ko e mandali laawol jeegoɓiwol caggal nde ardi leydi Tchad duuɓi 3 ɓe puɗɗima jippade e bolli duppude e ponoje yaadude e nalanke rappeur biyeteɗo tawi ko ɓiɗɗo dowla Tchadnajo biyeteɗo Raïs Kimme ine wonde goto biyeteɗo Hammata Nour Ibedou on ko kaɓotoɗo ko fate haqqe innama ade tonto dowla Tchad gasi ha laaɓi ko tonguɗen roɓindo kabaruji kedde dunde Afrique Bannour Mamadou Sarr faade weltare ɓiɓɓe fulɓe bano Mamadou Sarr awdi kumpital e nder dunde Afrique to leydi Sine caggal nde ɓe pewnuno on ɗon ñakko gadano joni o kadi ɓe mbikolliri tan ɓe pewni ñakko ɗimmo ɗum ɗon fof noon ko beele kay wawde falade rafi covid-19 coronavirus mbiyen tampinɗo windere nde joni o ɓe kolliri on ɗon vaccin goɗɗo tawi ko ɗiɗaɓo moɓe pewni ɓe dokki yamirore nde wawata kay fuɗɗade ɗum waɗede ñakko e ɓesguji ɗi beele ina wawa hisde e ndafu covid-19 dowlaji dentude Amérique Joe Biden hoorejo kesso o hakkude makko e jaltuɗo woni Donald Trump ina ɗesi nangudude hakkude domburu e ullundu saabu kay kala ko Trump wanno joni o laamu makko nana dari ngam wawde ittude ɗin ɗon mani so banggue so woni ko nanodira hay ko nande ɗum kamɓe ɓene dari ngam ittude ɗum saabu Donald Trump hollirino waɗi ɓen ɗon tawi ko rebel en ɓen hawnitiɓe tawateɓe to leydi Yemen e liste noir woni kay ɓe nanguirama hono no ɓen waɗa boniyankoɓe joni o laamu Joe Biden holliri ko tawi ko on ɗon secrétaire d'état wonande dowlaji dentuɗi Amérique ñande hanki nde o holliri tan koɓe mbawi ittude ɓen ɗon rebel en tawateɓe toon to Yemen e ngol ɗon doggol liste noir ɓe jogorani jaggude ɓen ɗon tawi ko hawnitiɓe hono no wadda boniyankoɓe ni hono kay no sikirno ma no nanguirno hoore mennoɗo wonde hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique Donald Trump to leydi Inde toon de e ñalde hannde nde ko barrage kam tawi ko barrage diƴƴe ko kam fusi hono no holliri wonande laamu ngu ɗum ɗon nde woni sababu yimɓe tato mbasi pittali mumen 150 neɗɗo ɓen ɗon oɗo saaha joni ko majjuɓe saabu kay on ɗon barrage wonno koye nokku kaaƴe towɗe kono kadi to tawate ɗam ɗon ndiyam tawa ko pendam ɗum woni sababu ɗum wawi fusde yani kay e ɓen yimɓe wonnoɓe on ɗon diwan musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kamen daariyankoɓe yaw weltare TV gasi ha laaɓi ceer ko tongunoɗen kumpitale ɗemgal pulare kikiɗa hande o ɗo yesadirde nde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia karallagal to wonno toon ko karalla men bawɗo golle gorko mo Likou Sayba gorgol Saydou Abouba no Mauritanie ko musidɗo men Diaw Souleymani Diaw Foutanke kedde kumpital dunde Afrique banni men debbo mo sarankoɓe walla mi nawtuma mbañ Samba Guendi Pular bano Mamadou Sarr yo jaam Allah hirane no jarama e kettugol